bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sar jaam hiire moon habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma altine 16 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi titruji men ɓuuri mawnude ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ma jaa toon to Wisconsin on to Madison pellodira waɗi toon oɗo saaha yimɓe tato maayi hen kanko pelluɗo ko yarata ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi habaruji men hande toon to États-Unis noon kanko Donald Trump ko ñalawma nde o suuɓima gardotoɗo hono ko Voice of America. habaruji men international toon to Syrie ɗo Bachar Assad curniɗo hannde toon to Moscou ko haalata oɗo ko woni sababu o yalta leydi makko toon to Abuja batu CEDEAO wonnongo toon hol décision ngaji ƴeftude cakkitorɗen habaruji men ko toon to Sénégal suuɓede hono kanko Lamine Camara joueur de l' année toon to Marrakech ɗum woni titre men ɓuuri mawnude oɗo journal on garto desuji muɗum joni joni siftinton tan hannde ko altini 16 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sar no mbiɗen e gardini men ni habaruji men États-Unis guitorɗen ha guitorɗen ko toon to Wisconsin e jamma he pellodiral waɗi toon pellodiral ngal waɗi yimɓe mayɓe hen e kadi kanko pelluɗo o maayi hen pelluɗo noon yarata duuɓi sappo e jeeɗiɗi tugnade habaruji gomiriɗi toon to Madison tugna hande kanko mawɗo police toon to Madison Sean Barnes o wi wonde ko ngolɗo pellugol woni 83 ɓiijo pellodiral bangal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi eyyi ɗum noon kadi o wi wonde ko ɗum ɗo ene ngalɗo pellodiral ne wayno ɓurti kadi bonnandeji baɗɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati nono wiiri ne wayno ko hedde 10 heures subaka kamɓe police ɓe keeɓi noddago ummade toon to école to wonde won gonɗo toon e jogui fesil nde ɓe gari nde ɓe tawi déjà ko jangguinowo e étudiant déjà maayi yimɓe heɓe kadi gañima hen nde ɓe naati nde no hande haala makko kaw jokkodiri e CNN o wi wonde ko police hutoraki fetel mum pour fellidemo kanko joguinoɗo fetel o ɓe tawi déjà ko felli hoore makko maayi e kadi ɓe détail ɓe ɓeydini ɓe mbi wonde kanko ko suka debbo o yarata ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi kadi o joguino ko pistolet 9 mm ko ɗum o joguino toon ɓe ganda ɓe goni koye ƴewde noon liggade e andude hol kanko e hol kadi koreji makko pour ƴewde famde holko woni sababu kanko ngalɗo pellodire ne waɗa toon to Madison Wisconsin hande habaruji ɓen to États-Unis donc toon to politique hono kanko Donald Trump ene wayno ɗeɗo balɗe ɓennuɗo o dañi kanko hoore makko gagnade complainte mo wonno contre chaîne e télévision gonɗo ɗo États-Unis mbiyetoɗo ABC ɗum ene wayno ko kanko Donald Trump o portino plainte hono journaliste gonɗo toon joguiɗo yewtere wiyetede The Week programme on kanko biyeteɗo George Stephanopoulos ene wayno oɗon e ndeɗon yewtere kanko oɗon George on entretien mo wadduno en e représentante goto jeeyaɗo toon to Caroline du Sud biyeteɗo Nancy Mace kanko George e nder konguɗi walla nder namde ɗo namdino wi wonde ko donc ene wayno e nder oɗon ɗiɗo namde hono kanko George wi wonde ko no tawi wayno tampatawama toon e tribunal ñawore wiyama wonde ko coupable pour yane o hono debbo biyeteɗo E. Jean Carroll tugnade kadi halluji kamɓe Donald Trump parti mabɓe ko kaali ne wayno ko ala fo ñawoje baɗaɗe contre makko kanko Donald Trump waɗi ñawoji ɗiɗi hen ñawore wotere ko fawama million ngaji 5 ñawore wonde nde kadi caggal mum fawa million ngaji 3 kono noon ɗeɗo ñawoji foof wiyama wonde ko wadde oɗon debbo ɗum noon ko wona o yani mum konguɗi kalanɗon kono noon kadi ene wayno ko ñawore ɗiɗi ɓernde 93 million ngaji ɗi ɗum ko sibabunde o bonni oɗon inde debbo ɗum noon ko ɗum woni Donald Trump porti plainte ne noon on oɗo chaîne biyeteɗo ABC kañum wori mo wi wonde ko jaaɓi ene waɗa maslaha pour plainte wasa yaade tribunal ɗum woni ɓe jaɓidiri wonde kaɓe jooɓamo kanko Donald Trump $15 million eyyi ɗum noon kadi ɓe mbaɗi kadi e nder chaîne mabɓe kamɓe koye mabɓe ɓe jafno ɗiɗon haalluji wona noon ñawore nde yaari ko ɗum waɗi donc oɗo saaha hono kanko Donald Trump tugnere hande CNN ko haali wonde ko woni wayno ko joguiɗo doole no fewi pour wiide mo porte plainte chaîne uji walla galleji jeyaniyankoji goɗɗi kalɗi makko hunde nde ganduɗa en
fate ñawoƴi hay siko ñawoƴi mbaɗi kono wona no ñawoƴe kaalir kono belera donc o wiyata diffamation. Ha toɗen ko kanko Donald Trump ene wayno ñalawma hew yaw nomi debbo goto biyeteɗo Kari Lake ene wayno ko tondi koto Arizona jeeya kañum hoore mum ko kalatnoɗo e télévision kono ɗiɗo duuɓi ene wayno ƴeewi kañum hoore mum ƴeewa wonde e ko wiyete politique donc hande ene mbiri kanko Kari Lake ene wayno koye hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi o ƴeewini kanko hoore makko wonde gouverneur o ronki e caggal muɗum kadi ne wayi ndeɗo hitande ɓennude kadi o ƴeewini kadi suɓere ko fate wonde e député ko wawi wonde fof ene wayno ko ronki donc ene wayno Donald Trump wi koko nommatamo pour yo won gardiɗo voix de l'Amérique noon ko radio budget muɗum ko toon to congrès ummoto e ɗum noon kadi ne wayno ko e wiide mabɓe noɓe paamiri Donald Trump yiiɗi ko wadde ɗon e yimɓe muɗum pour yimɓe gonɗinɓe muɗum surtout tawde kanko Kareli ko gila hitande ujunnaji ɗiɗi nogas woteji bonnoɗi kanko hoore makko ko jeddude wonde ko Joe Biden kañum woteji donc ɗum woni ko rokkimo oɗo sadio ninde donc kanko Kareli ko ene wayno ko Donald Trump yiiɗi ko waddemo ko yesso Voice of America beele ko fate kala kamɓe Donald Trump koɓe kaɓɓante sababu muɗum beele ɗum ne ɓeydo kadi hunde yaanje e Amérique tumnade hande e article hono voix de l'Amérique ene wayno ko radio keɗeten ko aduna o foof tumnade hande koɓe kiisi mbi nder voix de l'Amérique ene hutoro kene wona 50 ɗemgal ɗum noon ɗemɗe ɗe ene wayno ko aduna foof kene abbo e million ngaji 4 neɗɗo ne heeɗo ɗum e aduna he so tawi ɓe mbawi kadi heɓde oɗo galle janiyankoɓe wattu ɗum kadi e kamɓe laamu makko noɓe jiiɗi kanko Donald Trump ɗum ɗo kadi ko hawne ko hunde wawde walludemo pour ko fate hen duuɓi garoji ɗi en ɓeydade politique makko ko fate ko mbiyata Trumpisme ɓeydade yaaji. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habaruji men international giɗoɗen ko toon to Syrie ɗum noon ko toon to actuellement to Moscou hono kanko Bachar Assad en woni jaltinaɗo e laamu ñande 17 lewru décembre o hucciri hande kadi e galleji jayniyankoɓe kanko hoore makko mo haala o wi wonde ko oɗo saaha leydi Syrie woni koye juuɗe waɗ boniyankoɓe ɗum noon terroriste uji no wiiri o wi ɗum noon wayno ko gummugol makko Syrie toon kowona hunde nde o wanno plan wona hunde nde o miijino kono noon en wayno ko ari koye mintaji cakkitti caggal nde hare nde caggal kadi nde ɓeɗo waɗ boniyankoɓe kepti mbawi dakkodiri kepti toon to Damas ɗum noon ko ɗum woni oɗo saaha joni hono kanko Bachar Assad o haali kadi o defandi no fewi goɗɗe ɗo waɗanno sonde o wi wonde ko ɗum ɗo foof ene wayno ko boni sibabu no oɗo saaha joni ko waɗi boniyankoɓe kefti leydi ndi ha ande toon to Syrie ne wayno ko kamɓe ardiɓe leydi ndi tumnade kadi e konngol kanko gardiɗo leydi o wi wonde ko kala groupe aji ko mbiyata rebelle en foof ene wayno kañumen fof hankadi koko momtete ɗum noon kamɓe foof ɓe jiiɗi ko kamɓe fof hankadi jeeyetede armée mo Syrie ɓe gona neɗɗo goto ɗum noon ko ɗum woni ko haalte ko siftinde on tan ko yimɓe haɓetoɓe toon ɓe keewi liƴƴi ne heewi ene waɗi leƴƴi jeeyaɓe hande e Al-Qaïda hono kamɓe ɓeɗo heptuɓe laamu ɓe ene waɗi yimɓe kadi jeeyaɓe état islamique ɗum woni mo États-Unis e Israël continue no kaɓa oɗo saaha joni kadi ene wayno ene waɗi kadi yimɓe kadi taw ko leƴƴi goɗɗi kadi kurdis en ɓen kadi ko kamɓe ɓeɗo ɓe kaɓanno e kadi ha hande Turquie ne haɓa mumen ɗum ɓeɗo fof ene wayno ko haɓetenoɓe pour yo Syrie jeeyi hoore mum walla kañum kamɓe koye mabɓe e diwanuji ɗi goni yoɓe jeeyi koye mabɓe donc e konngol gummingol toon kanko gardiɗo ɓeɗo rebelle en heftuɓe laamu o wi wonde ko ɓe jiiɗi hankadi ko haɓetenoɓe toon mbawa wontude neɗɗo goto ɗum noon ene wayno ko yiya hande hono kamɓe ardiɓe communauté européenne ɓe gaari toon to Syrie kadi nelaɗo ummiɗo Grande-Bretagne kañum hoore mum ari toon wawde jokkodirde yimɓe laami won toon ɓe ƴewde holno kamɓe ardiɓe holno ɓe koɓe jogori ardade ko laamu mo ganduɗa en mbawa gondirde e communauté international ko jiiɗa ɗum kamɓe États-Unis kadi wiyama hande kadi ɓe bombardi toon to Syrie ɗum noon e wiide mabɓe kamɓe États-Unis ɓe bombardi ko nokkuji ɗeɓe gandi walla ɓe tuumi wonde ko ISIS fedde waɗ boniyankoɓe kañumen koyemen ko yimɓe kañumen koyemen lundiɓe ɓeɗo ardiɓe laamu wonɓe toon joni e kañumen koyemen kadi ko yimɓe ɓurɓe jokkodirde e groupe aji goɗɗi biyeteɗo terroriste en siftinde on tan kono kamɓe ɓeɗo heptuɓe toon laamu toon to Syrie e wiyeteɓe Hayat Tahrir al-Sham ko kamɓe koye mabɓe jeyno ko Al-Qaïda ɓe gummima joni e oɗon mouvement no wurno e wiide mabɓe ɗum noon pour wiide eɓe nattinanguirede kamɓe koye mabɓe koɓe terroriste en habaruji men international toon to Kayotto ɗum noon ko
dunde wonde kañum hoore mum taw koye jimade France en woni ko hendu bundu yanin toon hendu ɗum ɗon ko ƴiwone gonde keneɗi tugnade hande bilan gummi toon e mbiya keno ko famɗi fof no gasi ko neɗɗo maayi toon noon en wayno ko kanko ministre de l'intérieur mo France Bruno Retailleau o wi wonde en wayno ko ɗum ɗo kadi en wayno ko oɗo sadio joni en wayno dunde nde fof momtima ha laaɓi o wi ala fof ko hedde e dunde he ko ɗum waɗi hono kanko président Emmanuel Macron gardiɗo leydi France maw ƴeftu ñalawma oɗo ñalawma 16 lewru décembre pour ko ñalawma jaaye komo ñalawma suna kanko hoore makko mo yaha toon kadi to Mayotte ɗum ɗon e balɗe garoje ɗe pour ƴewde bonande no wayni tugnan hande ko radio France international haali donc hande toon to France on kanko cuɓaɗo kesso yo won premier ministre mo France biyeteɗo François Bayrou woni koye omoni o jokkodiriɗo sa joni yimɓe parti ji gonɗi toon France foof pour wawde ƴewde holno ɓe mbaɗirta gouvernement de siftinde on tan ko gouvernement gonnoɗo toon no wayno taw ardino ɗum ko parni ene wayno samminnooma sibabude kamɓe opposition ɓe mbi wonde ko oɗo gouvernement o wawa wonde ɗum noon ko ñande 4 lewru décembre wonno donc ene wayno ko hicci kono kanko François Mitterrand ñande aljuma nde ene wayno kanko hoore makko nomi premier ministre kesso toon to France biyeteɗo François Bayrou habaruji men toon to Afrique hono fedde wiyetende CEDEAO ɓe cosi o tribunal ñaawo gueɗe baɗɗe toon to Gambie ɗum noon ko e laamu Yaya Jammeh noon ene ɗum ɗo fof ari ko caggal batu mabɓe gonni toon to capital Nigéria toon to Abuja e pewji wonde ko Yaya Jammeh wonde ko gueɗe ɗe bonnoɗe nde e laamu muɗum tugi hitande 1996 ha hitande 2017 ene wayno ko yimɓe hewɓe mbarama toon ɗum ɗon kadi yimɓe hewɓe kadi lebtama toon e wiide mabɓe ɗum ɗo fof ko sibabude kanko Yaya Jammeh nde o perdi o wolteji makko surtout enne hitande 2016 kamɓe CEDEAO nde ɓe neldi toon armi ɗum waɗi kanko hoore makko dugge oɗon saaha o fayi toon to Guinée équatorial donc ene wayno ko tugui nde o yalti leydi ndi ha oɗo saaha ha oɗo ñalawma hande hono kamɓe yimɓe ɓe ganduɗa en ko lebtaɓe en walla ko koreji mo waraɓe en ene continue noddude pour yo ko fate ñawore yo waɗe toon to Gambie noon siwti noon ko ɓuuri hewde e leydi Gambie woni koye nder Sénégal ko ɗum waɗi oɗo saha joni hono kamɓe renduɓe toon to Nigéria ɓe mbawi jabde wonde ko ɓe mbad tribunal taw tribunal o waɗata ko ñawde ko fate crime aji makko kanko Yaya Jammeh ko mbiyata contre l'humanité hande toon to CEDEAO hono bosu mabɓe won gongu toon to Nigéria ɗum noon ñande dimanche ɓenɗo ɓe jaaɓi wonde ɗaɓɓande wonde uddidde ko mbiyata diwan tuggi 29 lewru janvier hitande 2025 ha 29 lewru juillet hitande 2025 uddidde dame CEDEAO pour ɗeɗo leyɗele tati so tawi ha hande jiiɗa artude ko ene wayno ko oɗon période woni hankkadi cakkito ene woni hankkadi ene wayno ɓe jalti ko wiyete CEDEAO ɗeɗo leyɗele tati noon ko Mali Burkina Faso ene wonde Niger yaltuɓe CEDEAO sibabu sanction ngaji baɗɗonoɗi sibabude kudditaji no mbaɗirno toon ɗeɗo leyɗele tati hen leyɗele ɗiɗi ko civil en gonno toon ono wayno ko kamɓe militaire ɓe ngal ɓe kefti toon to Mali noon ko militaire ji gonno toon hay sindo kañumen keftino e laamu koye civil en kono ko ɗum waɗi en wayno ko kamɓe ɗeɗo leyɗele tati eɓe jogui droit artude so tawi ɓe beelama kono en wayno ɓe gudditanama dame tuggi janvier hitande 2025 ha juillet hitande 2025 e gongol makko noon kanko gardiɗo communication CEDEAO o biyete Oumar Touré o wi wonde ko jaltugol ɗeɗo leyɗele ko hunde hamnide no fewi ko wawi wonde fof ene wayno ko siftinde on toon hono kanko président mo Sénégal Bassirou Diomaye Faye o suɓanoma ƴeewa wawde haaldude e ɗeɗo leyɗele anda ko raw noon ngal ɗo ɗum kaldigal hono yaari kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko dimanche ɓennuɗo hono kamɓe CEDEAO ɓe mbawi wiide wonde hankkadi ene wayno ko tawi juillet hitande 2025 ɓenni on ɗeɗo leyɗele garta hankkadi ene wayno jalti toon to Sénégal hono kanko Aminata Touré kanko woni haute représentante hono Bassirou Diomaye Faye ene wayno ko o jaɓɓama toon to palais royal to Madrid bismi toon hono ruwamo biyeteɗo Philippe VI ɗum noon e wayno ko kanko Aminata Touré kadi o jeyanomo e ñalɗi bannoɗi toon to Madrid hakkude 11 e 12 lewru décembre ɗiɗon ñalɓi noon kadi ko jewte patuɗe ko fate ɓamtare onno ɗiɗon ñalɗi ko chinois ji hollude ceylagal gongal hakkude kamɓe chinois ji e leyɗele étranger et surtout yen club de Madrid ko ɗum waɗi kanko Aminata Touré nder konngol ngol ƴeftuno toon o wi wonde ko ene wayno ko Afrique kañum hoore mum jogui foti jogade ndeɗo yidde nde chinois ji jogui pour ilminde kala ko fate basal toon to Afrique so tawi leyɗele Afrique ɗe fof mbawino rendude
ngaluji men en wayno ko Afrique jogori wonde kañum horum jogori wonde leydi jeetiɓiri e aduna he ɓuri jogade doole ko fate e ngalu ko alay sago gotago Afrique wawa miijade ɓamtude continent africain e wiide makko kanko Aminata Touré. Habaruji men ha cakkitorɗen ko toon Sénégal noon kanko biyeteɗo Lamine Camara en wayno o subama wonde ko kanko woni joueur e ndeɗo hitan e wiide mabɓe kadi oɗo événement waɗi ko toon to Marrakech kamɓe kafe mbaɗa ɗum toon hitande ujunaji ɗiɗi nogas nayyi yiyande hono oɗo en joueur international mo Sénégal biyeteɗo Lamine Camara e joueur de l'année gol ɗo woni lawol makko ɗiɗugol kadi ɗum noon ko duuɓi ɗiɗi deggodirɗi kanko hoore makko mo suuɓe hawnaki kadi ko teddugal mawgal wonande mo kanko joueur kono ko teddugal wonande e leydi Sénégal. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi habaruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar oɗo ñalawma altine 16 lewru décembre hitande ujunaji 2024 yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.